KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe ayawo Piindi TV on calminama on juuram no gowɗen wadde kala yontere artude waɗande moɗon émission meɗen fait divers saaha kal eɗen jaade hen e gorko mo horkoƴere Adama Diop a salminama. Onon bandiraɗo debbo Habsa Diallo a salmitama no feewi mi wiyata debbo mo mawo Boulel Sare ɗum noon a weltanama tigui rigui e hokkuden kadi fartangue artude ɗo ene wawde huccidirde e bandiraɓe ngam filandeɓe nde ɗon yewtere fait divers. Adam no mbiruɗa ni filande bandiraɓe émission meɗen fait divers hande noon fait divers mo puɗɗirtoɗe no Adam ɓerde welani te en plus de cela komi mettin aɗa andi auto pont gonɗo rond point Seras o mahaɗo ko ɓoyani mahaɗo ko ɓooyani haalin ustan yimɓe amboteya waaw kay oɗon de Adama Diop yimɓeɓe gone ittude jamɗe pinsaɗe jagguɗi ko darni ko pont o ko jaggi ko ɗum ko ɗum sukaɓe Sénégal naɓe gone ittude en gujji en jaa mbaɗoy ɗum feera en jeey Habsa vraiment ko hunde nde ganda musde par ce que milliard uji mbaɗaɗi ɗon ndi surtout kadi nafoore nde auto pont uji ɗi mahaɗi ɗo ene ɗi goni e ɗum majum par ce que jii haymo Cambérène o ko gasi ko ɓoyani ko en jii embouteillage o ustima entrée Cambérène ɗo saɗa ummo e autoroute à péage o eɗen gandi ɗon neɗɗo ene waɗanno ɗon plus de 2 heures de temps donc non seulement importance fayida gonɗo hen o et en plus koppereje mbaɗaɗe hen nde so tawi ha joni ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe paamani ko wona e dow majjum o paamani gonɗen koye 21e siècle paamani ko mondialisation gonɗen ko woni Europe ko en foti wawde wonde ɗo ene nder leydi men ko ɗum woni ko ardiɓe gone wadde e kala saaha vraiment ko hunde ganda en jonnata ɗum hay saaha goto Habsa kadi ko wona ɗum ko ɗum fotani hawden Habsa sen duttimi caggal nde teero mahereɗo nde en jii bagage mum wujama nde BRT mahereɗo nde en jii bagage mum wujama donc mataw ɓeɗo wuyɓe ko ni tan Allah waɗi ɓe ñagon tambe tan ko yo Allah ittuɓe e kan alhaali bon Adama Diop aɗani koppereje mbaɗaɗe ɗonere e pont o soko bonino soko heddinom tan e bongol pont o ala hay probléme par ce que mbiyatma haalis kam no ligguiɗa fof aɗa wawi ɗum dañcude mais imagine autouji dewoji ɗi dow autouji dewoji ɗi less jangge jaam soko yani hol insécurité gonɗo hen o ko jogor ko jibbinde ɗe oɗon musibe est ce que kamɓe wujjoɓe ɓe miijino ɗum mima anda ɗum ɗo ko ɓalwude reedu walla ko wonde gujjo tan mais en tout cas c'est foti yurnitede quoi yimɓe poti yurnitade jikkuji mumen ɗi no fewi par ce que ko bonnata ko ɓuuri hewde e ko seeɗa haalis meɓe dañato hen sen gummima ɗon kadi aussi caɗele gonɗe ɗo yete Dakar oɗo saaha foof en teska tonete e Ngoro kamɓe hoɗɓe tonere lebuji ɗi e policier ji nden kaɓa haare mabɓe nde noon jibini dégâts ji kewɗi ha yimɓe ɗiɗi sah pittale mumen keddima hen te kamɓe ɗiɗi mo pittale mabɓe keddiɗi hen foof ɓe jeeya to yete haɓetenoɓe eɓe jeeyaka e ga arnoɓe wadde tonete ordre woni les policiers là ko cukalel dewel biyeteguel Adja Diallo te juuɓe muɗum jarte tan koye duuɓi 15 cukalel toskel keddiɗo ne ko vigile no haare nde wulunode o umminon ɗon te ko ñan hen Adama Diop kanko vigile oɗon ko ñan hen o fuɗɗi golle ko ñan hen fittano makko yooɓa o ummin ɗon ndeysan en mbi dogde ƴeewoyde joom suudu makko par ce que oton côté to o nani piyanɗe nan toon ene keewi ɗo yahata nde noon no ɓorniri ni toni makko vigile o kamɓe ngal ɗon leegal en mbi ko policier ji peut être ne limbo ko goto e mumen o change tenue ji pour om ƴeewa ko bonni toon ndeysan
njoɓim fittano makko te o jeeyanoko e ɓeɗone a sikkani nde ɗon hay hankkadi foti dartade Habsa ko hunde yurminide puɗɗortomi to cakkitirteɗa ɗo on mo ganda vigile mo fittano mum yooɓa toon to Yoff ha joni eɗen mbawi wiide ko conséquence uji haare kewnede gorde dogata ɗon par ce que ko ɓuuri hen yurminade Habsa no mbiɗa ni hay ndeɓe piiramo nde o suuto konguɗo on wiye kanko o wona gendarme donc ça veut dire sen paami e leydi ndi hulɓinima pourquoi leydi ndi hulɓinima so tawi hankkadine e manifestant ji mbatti wadde attaqué e gendarmerie ɗum ɗon vraiment laamu ngu foti ɓeydade darde mum sembe darde mum no feewi par ce que aɗa andi état te wona kuppudem nden sa yino ɓorniɗo tenue gendarme tan a suusani wadde sero muɗum ko feewa sahantuma wiiden en hulɓini hannde ko ɗum andi wiide par ce que ɓe mbatti wadde attaqué e un homme de tenue donc sen paami ɓe ƴeewata donc a ɓena mbaɗa attaqué la gendarmerie donc sen paami kadi en jaggui miijo mabɓe ñoyora e alhaali ɓenniɗo ɗo eno wonde kamɓe nde koɓe fewjude soɓe jii gendarmerie ne teeli koɓe fewɓe ɗumen malgré on no luhiranno ni foof ndeysan wiide wonde kañum ko ɗum ɗo ko vigile woni ko denowo koye sécurité woni koye agence goto woni ɓen mbaɗimo recruté no mbiɗani ɓooyani kadi ko ancien militaire o wonno mais ko baɗɗo détaché omo jokka golle makko ngam wawde wurnude famille makko o yahanno no mbirɗani ndeysan malheureusement to deuxiéme femme makko o debbo makko lembel toon to Yoff ɗum ɗo heftimo eɗen vraiment nduwnomo kono en tout cas enquête o nena continue e koro nena toon to hôpital Abdoulaye Pouye mo Grand Yoff pour waɗe ɗum ko ganduɗa woni autopsie ma en mbaw andude exactement ko woni hen hayso tawi piste o gendarmerie holliti wonde udditi piste ji kewɗi ɗi wawi rewde ha wawa famde alhaali o deuxiémement ko rapidement tan debbo o suuka debbo aussi mo mbi wara ko balle reelo e ko way noon hayso tawi horeji jagorɗe o walla mbiyen ni ministre de l' intérieur taw wona horeji jagorɗe ministre de l' intérieur Abdoulaye Antoine voilà o yalti o waɗi hen information ngaji laɓɓitini ha laaɓi wonde cuule ngel tawa ko e plage hôtel gonɗo sara caggal hôtel Ngor Jarama kadi bem peƴƴe ɗe gatini ene wayni cuule ngel ko nder to maayi kono ko bem peƴƴeji bettiɗi aɗa gandi gueeƴi kala ko jeeya he mum weddoto joni noon tawa komo jogui gagnande hoore nde ɗon gagnande hoore noon ko hélisaji pirogo woni landaka woni bibƴe laade ɗe ko dongnata ɗum moteur o ko wayno honno ko annamo mum woni hen ni ɗum nene kadi hay enquête o nene waɗe ene wayno noon peut être ɓe jiiɗi laamu ngu ene yiiɗi riwtude ko wiya ko balle réel o fella ko kala ko wawi wonde en kam loskoji ɗi goppani inchallah ko wawi hen wonde fo salla jaɓima yimɓe gandu saabu loskoji ɗi nena jokki nderek to eɗen ñaago kamɓe ɓeɗon policier ji e kamɓe yimɓe hoɗɓe tonnete Ngor kamɓe foof keɓe Sénégal naaɓe sooɓe jooɗi ɓe jewti tan meɓe nandir ko guerre mondial ɓurno hulɓinade no gasata nde ko autour d'une table ɓe jooɗi hunde nde régla donc yoɓe gandu kamɓe foof ke ɓiɓɓe Sénégal naaɓe fidirde balaji jaggude oɗo waro kala hemo mbarɗa ko Sénégal naajo hono ma donc won hunde jara Adama Diop sen gummim tonete Ngor oɗo fait divers ko suku gorko goto fi miñum debbo womere ha oɗo saaha o won urgence holko addi ɗum noon addi ɗum kanko muwniraɗo gorko o wi ko kaɗɗe ɓe ñohde ko kaɗɗe miñiraɓe ɓe ñohde nde kam ene moƴƴi so tawi rewi lawol ene ko moƴƴi kaɗɗe ɓe ñohde joni kamɓe noon eɓe jogui nayejo mawɗo nen ɗon ete gallo eɓe jooɗoto ɓe kalde nayejo ɓe kalan ɗum ko kewi famille ji ɗi ɓe bonni woni yimɓe dal joni mawniraɗo wiɓe kamɓe yooɓe kaala keɓe beela woto ɓe nannu ɗum mawɗo woto ɓe nannu ɗum mawɗo par ce que seɓe kalni ɗum mawɗo ɓen meɓe kalata ɓe so gari ɗon aɗa andi nayejo kamɓe mbiyata ɓe cukalel ko haalan foof quoi haalat so ɓen gari wonata koye ɗumen en waɗa soulevé probléme ji goɗɗi on haaɗiɓe kamɓe koye mabɓe ñohde wona hay mawɗo ko kamɓe koye mabɓe saabu mawɗo dowani hirdaki yahani artani ko ɗon e gallo woni donc kala ko haali koko haalna saaha foof o hartotoɓe ɓe calo joni jour goto o jippima o wari o towi ɓe goni hen tan o yane miñiraɗo o fi ɗum women mataw tan kadi faɗɗi aɗa yimɓe joni kam en jeew faɗɗade jeewma wawi fof wasa yawde fiide wasa yawde fiide wallahi oɗo saaha miñiraɗo neno urgence ko añño ko pour ñohde joni ɓurtimo juuɗe bon aspect ji ɗiɗi nani hen ko adi fof kam ñoore eɗen gandi ko Allah haali hen
ñoore moƴƴani so tawi umminima on combat kam on combat ne waɗi noble par ce que ɓe mbi hay so tawi ko ñoore nde ganduɗa moƴƴude Habsa sa wirtima ham ɗo henne ndemar galla men aɗa ɓorni wutte jooɗo mi acci ha yeehi mi wima Habsa oɗo suh debbo de wutte makko woni yooɗi walla parfum makko woni uuri hay ɗum so tawi a haktima tutti ko ƴiƴam tuttata holko saabi ɗum par ce que ka kalɗo caggal makko ene waɗa considéré ñoore to kalami ɗum ko mbiɗa andi seerem ɓe ene ketti maɓe mbawa famde ko to jimmi haalde to par ce que ɗum waɗino ha nelawaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o haali o yaltini hono ko kalmi ɗo henne ko neɗɗo saɗa haal tan e yeeso makko mbasa ñoode on banggue ko aspect mo jinnomi yaltinde ko wona ɗum ko goɗɗum kanko soho gorko o mbiɗa wawi wiide o yaawi quoi banggue ni to gorko kadi huccirta e debbo ne fi ɗum en kaali ɗum ɗo en kalti ɗum ene woodi gueɗe kewɗe nde fonno hutorade ko wasde fiidemo kono kam eɗen mbawi pour raɓɓikina tan ñoore kam moƴƴani kadi yoɓe gaccu yimɓeɓe e nder galleji ɗi ɓatto mawɓe ɓe jewta ɗumen mawɓe ne cohli ɓattede saɗa siftoro fait divers men ɓoyɗo toon to yarah manda holto yarah mi anda ko wakam voilà wakam wonno so debbo mawɗo nayejo mo suudu mum sumno o ha yimɓe leeli sum wonduno e yimɓe par ce que joni suhaɓe mbatti wiide ene doga nayeɓe ɓe alors que aduna hanki nde welno nde sukaɓe ɓattoto ko nayeɓe mbawa janggude ko heewi mbawa andude ko heewi o so tawi suhaɓe ne ɓattino ɗum mi sikkani cumo ngu sene wawa lorde ɗum hen Habsa en tout cas enen gandi kam ñoore moƴƴani mais fiide jomum aussi ha nen hakkude wurde e mayde ɗum ɗon kadi c'est trop et je pense que kanko oɗon piyaɗo aussi so jaɓɓin ko mawni ko winomo ko par ce que biɗem goppu ñoore kam yittan ko ya rewe yiɗi ya looto yiiɗi ko laaɓa ɗum ɗon foof kono yimɓe joni dal manda ko reppuɓe manda qu'est ce qui se passe probléme aji no kewi yalla dando en amin amin oɗo fait divers mo battintoɗe no Adama Diop ko Sinoaji ɗo e Sénégal dal wona Sénégal tan gonɗon mbaɗa radio axe en mbaɗa kam beela Sinoaji goni ɗo en gujju carte aji sim woni des puces to waɗano enregistré koye inde Adama Diop inde Habsa Diallo carte d'identité taw ko Sénégal Gambie et Côte d'Ivoire ɗum eɓe jogui eɓe mbaɗir kaɓe eɓe mbaɗir bonandeji mabɓe aussi tawame mabɓe aussi téléphone aji a wawa limde no foti tawame mabɓe ordinateur portable aussi a wawa limde no foti te kamɓe ɓeɗon to tawama eɓe jogui won carte d'identité ji jomumen to mbaɗan déclaré bon carte d'identité numéro ji janandi sah carte d'identité ji mumen koko majji won numéro ji aussi tawaɗe mabɓe taw jomumen ko natti ko jogade numéro o ɓooyani somo noddiri ɗum Adama Diop walla to mbeɗa waɗno ɗum enregistré ko inde Adama Diop joguimi hen ha joni eɓe mbaɗiri ɗum transaction mbaɗa hen keeɓe ɗumina oɗo saaha noon kamɓe ɓeɗon Sinoaji eɓene juuɗi policier ji ɗo yete balɗe ha ƴeewe ko foti fawede dow mabɓe ay Habsa ko no mbiɗa ni ay hono ɗiɗo haalullaji hono gueɗe mbaɗe ni ene heewi ɗo e nder leydi ndi hay so wona e Sinoaji ɗi tan e bandiraɓe men woɓɓe hay somi haalani leyɗele ɗe taw ko hoddiɓe men ene keewi hutorade vraiment ko nande passeport uji men kayitaji men caggal leydi taw ene mbaɗa toon trafic uji dagaji bonɗi mais wiye ko sénégalais ji après wiire ko sénégalais ji ɗum noon ko hunde ganduɗa vraiment daf ene foti yurnitade kala ko fate banggue kayitaji d' ailleurs eɗen mbaɗa saluer ɗon e conseil de ministre ɓennuɗo o laamu ngu hoore leydi ƴefti hen décision oɗon centre mon gandanɗa hoorema état civil umorto koye banggue collectivité territorial centre état civil oɗon hokkama directeur mum hankkadi mbiɗa sikki ɗon kadi so ari ma waw jouide hen rôle baɗɗo important to banggue guiley ni par ce que fuɗɗode nde ko guiley carte juddu kayit juddu o woni extrait de naissance donc so tawi ɗum ɗon hankkadi ne joguima direction mum no hanniri ni mbiɗa sikki won anamanuji kewɗi walla gueɗe goñiɗi kewɗe ɗe ma waw safrede no hanniri ni en tout cas Sinoaji ɗi koɓe phénomène en ala fof to ɓe jaltirta eɗen kewɗen jofade hen ko ɓe mbiten ñaguji ɗi entre parenthèse yoɓe jafumi walla nigérian naaɓe eko way noon don noon arti kadi ha e Sinoaji gandirɗen ɗumen tan ko commerce en eko way noon joni noon laamu ngu darde mum ene sohla no feewi nde ɓeydata darde mabɓe beele haaɓe danda
ɓesgu leydi Sénégal par ce que koye rôle mabɓe jeeya ko monikal aussi hadi laamu Sénégal dandude ɓesgude ɗi monikal yo dandu hoore muɗum gonga ni aɗa wawi jogade des fois carte d'identité ma walla pochette ma sam walla majje mais sok sami ñalawma oɗo net ko paɗaɗa ko foof oppo haajuma e hammuma oppo haajuma e hammuma jaaha mbaɗa déclaré par ce que jour oɗo mo majjo mbaɗowo bonandeji fof ina wawi ɗum hoccude oɗon ñalawma ya woɗir hen ko waɗanno ko so tawi oɗo mbaɗɗa déclaré carte d'identité ma koko majji ko caggal muɗum ane hoorema aɗa wawi hen dañji walludema yo yimɓe goppu heneti hakkille oɗon côté no fewi carte d'identité ma dal soko majji ya waɗi ɗum déclaré ɗone ɗon Adama Diop émission meɗen hande guesi ha laaɓi ko noon a weltanama Habsa golle ma jooɗi peewi ko weltare mawde wonenno en kadi artuɗo vraiment huccidirde bandiraɓe en jettiɓe jaariɓe surtout vraiment wattuɓe men hagguillaji ɓe Habsa hono professeur men Yaya Ndiaye ene wonde omo ganduɗa kadi ko musidɗo men Ifra Sadio Ba ñande fof koko waɗi commenté Adja Mare men sehel ma toon to Horko Diéré so limitanen juuman hay e Hulimata Gueye en Poppi en do jaafoɗon kam somi limitan mi juuman ono fof kala momi haalani ko on puɗɗirimi vraiment mi wi on kadi Allah jarama yo jokkuɗo wattude haqqille e ɗoftade Piindi TV ko télé mon ɗum noon en calmini en jetti en jaari kadi ɓen ɓe ganduɗa ko Djibi Dieng gorko mo Kanel e caméraman e wondude monsieur Sow kañumen jogui caméra o e Ali Fall to montage to Habsa a jarama a jarama no fewi Adama Diop professeur meɗen Yaya noon wi ko ɗiɗo temps uji ken ɗiggin mi yi ɗum kay kanko jangguinen soɓe lire commentaire makko mo weltor par ce que mbiyam donc joni pulaar o ko ɗuymini ari ko kanko jangguinen de fewi o jarama no fewi en calmini waɗoɓe aimé e commenté émission meɗen fait divers caméraman uji men e Ali Fall onon kala on jarama merci beaucoup KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema